golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Sayo men Fulɓe TV wari ngam ɓamta wolde men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV tiggaama ngam hanga hawta hoore men. Fulɓe TV wari to men. Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men. Fulɓe TV wari to men. Golle Fulɓe TV teddinoyi fina tawa men. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Fulɓe TV ɗon holla ɓine. Musidɓe an, ha joni min andintinan ko Fulɓe TV won ɗon darude. Meɗen Saare Mamadi ɗo, jokke men tan, woda ma min yewtidi kadi. Musidɗo, hono wiyeteɗa? Min ko Gulo Balde mbiyetemi. Gulo Balde. Yette Balde. Yette Balde, ñamugol tan. Ko Yette Diallo jon jooɗi ɗo de. Awa Yette Diallo jo waɗa no fewi ta jungo ɓennani ɗum. Weno ɗo noon ko welo welo tan woni ka mon ɗo. Wallahi ɗo kay, ko welo welo tan won ɗo. Eyi kay. Mi yii ɗo cosaniji hewɗi e télé ma ndiwtugo ngo. Hoɗum wawata mi wolande? Eyi. Ɗon de ko noon de, alhamdulillahi rabbil alamina. Bisimillahi rahmani rahimi. Ɗo de welo welo o. Welo welo hewɗo won ɗo. Minen kadi e nder ɗum ɗo ɗum, ko aada amen e cosaan amen min mbatta ɗo. On tuman duuɓi amen, duuɓi mawɓe amen. On tuman siɗi mbaɗatno sifa o ni welo welo. On welo welo on tuman koto jombajjo naɓete to ladde. O ñalla to ladde ha kikiɗe. Wiye pour wotano suka ƴamowo ɗum o yii ɗum. O ñalla to ladde. O wona toon ha hewde fitiro. O arta e nder suudu inna makko. Hawra yombaɓe ɓe kala ngari ɓe kirda, ɓe mbaala e nder saare ɗo. Si ɓe mbaali ɗo nder saare ɗo, bimbi, ɓe kaccito ha para. Kikiɗe, alansara si juulama, ɓe totte debbo maɓɓe. On tuman ko kaaƴe ɓe pereteno. Hombo feroto hombo? Aranɓe debbo ɓe, tawaɓe ɓe peroto aranɓe debbo ɓe. Pour gitti suka debbo o e suudu inna mum, ina waɗa ɗum to suudu gorko mum. Ko ɗum ɓe ɓaŋiranno ɗen kaaƴe, ɓe pero ɗume pour ɓen jahi. Eyi, ɗum ko aada amen. Ɗum min mbaɗanno ɗum. On ɗon on ittimo joni? On ɗon aada, on fayda yejitama. Joni aada o, ko fewndi, sa fawima ɓiɗɗo ma, ha ñalaye nde yettima, ɓe nodda ñañeji, ɓe nodda bawɗi, fije, ɓe nodda seen, fije, ha wela. Si fijama, hono hiiro waɗango ɗo on ñan o ni, suka debbo o e suka gorko o, ɓe ɓorno ha moƴƴa. Ɓe ɗi mbatta ɓola ɓolto. Ɗum woni Ko kombo waɗata ko réception. Réception. Ɓe watti waɗde ko kombo waɗata ko. Réception. Joni ala suuɗodiro ko ɓe ari ɓe fija. Suuɗodirel. Jo ɗum hollirta mawɓe mumen ɓe, ka en no yiɗodiri. Joni ɓe hollat ɗum mawɓe ɓe. Kabiri ɓe hewtodirani, ɓe holla mawɓe ɓe ka en no yiɗodiri. Jo ko ɗum woni ko ɓe mbatta ɗo ko. Ɗum noon, ɗi ardi e firtale, e weltare, e angal tampinde jinnaɗo mum. Sabu On tuma dewle buy ko forcegol okkitata. On tuma noon, dole si a okkanno ɓiɗɗo ma gorko, o yiɗi yo, o yiɗani yo, forcé ko ɗon o wonanno. Si ko ɗum ɗon fof iwi. Ɗon miɗen mbi alhamdulillahi, yettude Allah. Ko ɗum itti ɗum, ko famde nde. Sabu sa janngi han, a wooda ko pamɗa no aduna o yarata ni. Ko ɗum itti ɗen ɗon caɗele kewɗe. Sa okki ɓiɗɗo ma mo yiɗi, addanoytaama tampere to yeeso. Kaa to ɗi yiɗi on, on ɗi yiɗi ɗum. Wonaa ko gorko o waɗi ɗum fof, ara jowtana ma ɗo galle ɗo. Muñat, ko kay yinnoo gorko o, gorko o yiɗi ɗum, ne haa ngokkindiraa. On sababu ne kala ɗi toon e on ɗon aada. Eey. Si ɗon yawti, o aada mbo min mbatta, ɗi addi firtaare, ɗi addi ɓamtaare titin to yeeso. Sabu, si tawi wonii gorko e debbo ndesondiri, ɗi njiɗondiri, ko heewi firtoto e nder on galle. Hoɗum mbirumi ko heewi firtoto e nder on galle? So a yahii galle ɗo njiɗɗaa gorko ma, a wawtaa añande ɓen ko poɗɗaa ɗumen waɗande ko. Ɗum haray wayi wa a iwi ka ma, a yehi ka ma. To ma. A iwi ɗo suudu neene ma, a yahii to suudu neene ma. Ko noon nanngirtaa on galle ɗon. Kala ko mbaawɗaa waɗande on galle, ko mbaɗanannoɗaa inna maaɗa ko, a miirotono a waɗan ɗum on galle. Sabu yidde nde njiɗɗaa suka gorko o, o addi ma e nder on galle ne. Nanande mawɓe ma ɓen kadi. Nanande konngol mawɓe maaɗa ngol. Ɗum ɗi waawi ɗum waɗde e nder on galle. Jooni noon, e ñande o suka debbo o yahata, cosaani honɗum waɗan ɗon, waɗan ɗon? Ñande suka debbo o yahata, cosaan hoɗum? O waɗane horde. Nden horde kala ko gosi defetee e nden horde, waɗee e nden horde, hippee mbeɗu. Suka debbo o, si waɗanaama nden horde, nden horde rondetee, naɓee to suudu on suka debbo. So fokkintinaama, o wi'ee, "Yaa a daamo." On a yaa a daamo, on ɓeydanta mo muñal to nder suudu makko. Sabu so a yomnaama no a yaha to suudu gorko ma, ko ma ñomneɗaa no a muñ kala. So a muñii, addanan ma firtaare. Ko ɗum addi on yaa daamo, ko ɗon firi. Yaa a daamo, ko ɗon firi, addana ma muñal e nder suudu maaɗa hen. Ɗum ko neene jiwo on waɗata on nde gosi? Ɗum ko neene jiwo o waɗata on yaa a daamo e on gosi. Jooni wudere nde o tiggiraa nden kadi e paɗe ko wattoto, ɗum fof kadi ko neene jiwo waɗata? Wudere nde tiggiraa nde, on kadi ko neene jiwo o waɗata wudere nde. Paɗe ɗe wattotooɗe, ko suka gorko aranɓe, suka worɓe aranɓe debbo o ɓe, ko ɓen ɗon soodata paɗe ɗe. Si ɓe soodii paɗe ɗe, si ɓe aranii debbo o, ɓe lamndoo debbo o sifa paɗe ɗe paaleɗaa, debbo o haala paɗe ɗe paalaaɗe. O laara sansi koyɗe debbo o, ɓe yaha, ɓe sooda paɗe ɗe debbo o faalaa. Ɓe adda, debbo o wattoo paɗe ɗe. So o fokkintinaama, ko ɗen o wattotoo, o yaha. Wudere nde, ko neene o waɗata gude ɗe. O tiggoo nde. Wudere wootere walla ɗiɗi? Gude ɗiɗi. O tiggoo ndeya, o haddoo ndeya. Ay noon ko ɗon aadaaji goo serti. Ɓaa menen Pullo Fuuta, ko diggay ɗon addata ɗum fof. Kanko addata horde nde, waɗa toon paɗe ɗe, waɗa toon ko tiggetee kon. Minen Fulɓe. Ko ɗum waɗi nde mi okkitiri jiwa on on ka Fulɓe siɓɓe mon. Mi inni yo ɓe addu wudere nden e paɗe ɗe. Ɓe wi yo neene o soodu, wi mi alaa ɗo, on ari ka Fulɓe Fuuta, ko noon addata. A, minen wonaa noon. Anndi cosaan no weli. Haa, faamondiral tan si waɗi haray no weli. Haa. A, minen wonaa noon. Minen kay, suka gorko o kay, ko paɗe ɗe tan o addata. Si ko wudere nde o tiggotoo nde, haa o haddotoo nde, ko neene o waɗata ɗum ɗon. O yaha noon o wonda e ɗum toon yontere e nder suudu makko. O sansa on tuman, o ɓornoo gude makko ɗe o jokkanaa, o yalta e nder suudu makko. O salmina hoddiiɓe galle ɓe fof. Eey, o yaha noon titin o wuppoya to woyndu. Eey, minen ko ɗum woni aada amen ɗon. Kan kadi noon, ko honno o ñarirtee, kanko suka debbo on? Ɓaa mi yii, ko ka gorko mi ɓuri yahude. Mi yiyaani, mi yahaani ka debbo ñaraa ɗon. Ko honno o ñarirtee kan kadi? Debbo o kala, hono o ñarirtee, o yuɓɓante ñaaƴe. Woɓɓe waɗa ga koyɗe, haa ga juuɗe, fof waɗee. Woɓɓe waɗa hay ga hoore, fof waɗee ñaaƴe, waɗee ga ɓernde, fof ñaree haa weyɗa. Suka debbo o watte ɗum ɗon. Eyi. Haa. Ko yooɗinta horde ko kadi? Ko yooɗinta horde ko kadi? Ɗum kala, woɓɓe eh? Yooɓoto, anndi worɓe ɓen addori horde goo, nde annduɗaa ko njampe woni toon e saabunde. Jooni ɓe, si mo yaha o naɓora e horde wonde won. So o yaha, nden horde nde worɓe ɓe ardi nde, worɓe ɓe naɓta nden, debbo o kadi, o ƴetta horde makko, ga suudu neene makko. Nden horde kale, o naɓora nden ɗon horde. Honɗum waɗetee e nden mayre? Nden ɗon horde, ko ɗum wi'maami ko gosi o waɗetee e nden ɗon horde. Nden horde, ko gosi o waɗetee e nden horde, suka o naɓora. Nden ɗon horde ɗum wi'etee o, ko hiraande suka debbo o. O ñaamataa hiraande defaande to galle to nde. On ɗon jemma fof o ñaamataa nden ɗon hiraande. Ko on gosi mbo o waɗanaa o, ko on o ñaamata haa weeta subaka. Ok, ɗon, jolfuɓe ɓe mi yiyay kamɓe kadi ɓe defi laa, kono kamɓe ɓe ɓannay tuma jomba ari ɓe waɗa ado adiiɗo e nokkude o, ɓe na oya, si ko debbo on adii e nokkude, o heɓay, o dikkora ɓiɗɗo gorko. So, est-ce que hiɗo waɗa ɗum onon kadi? Minen kadi, mi waɗay ɗum. A yii hannde, o juma hannde, kiikiiɗe, to gorko to, ɓe defay gosi. Ɓe defay gosi. On gosi, kala family suka gorko o aray. Gorko o itto o ar. Si gorko o ari, o ñeɗa ñerde gosi nde, o surɓo. So o surɓiima, o surɓina debbo makko o. Eyi, minen kadi miɗen waɗa ɗum. On tuma heddiiɓe ɓe, ɓe ndewtoo heen kadi. Eyi. Ɗum woni kala ko heɓuɗaa, nayaɗa ho ɓeyngu ma? Haa, kala ko heɓuɗaa, no on hawtu. Wonaa aɗa woppa. Ko ɗum woni sabaabu ɗum ɗon ɗum. Haa. Jaaraama. Miɗa anndi yewtere nde woɗɗi. Si tawi no woodi tan, ko mi yejjiti, mi lanndaaki ma ko faalɗaa ɓeydude yewtere on cosaan. Jooni, mi yii gorko on towaama. Onon debbo on kadi towete? Minen debbo o, on tuman towete no. Si ko jooni ɗum fof acci. Debbo o towetaake jooni. Ko noon o yaarata teppere makko nde. Si tawi woɗɗaani, ko koyngal o yaarata haa o hewta suudu makko. Si tawi no woɗɗi, ko koyngal o waɗata haa o wuɗɗa galle baaba makko o. O jolni e moto, o yaha. Eey. Ay, aadaaji no serti. Minen Pullo Fuuta, ɓe nayi so bambaani mo o yahata. Minen min bambataa, minen on tuma bambeteno de, si ko jooni ɗum ɗon acci. Ɗum ɗon min waɗataa ɗum jooni. Eey. Jooni noon an e o haaju mo arɗaa ɗo, ko honɗum hawtoɗon? Ka denɗira ka ko a honɗum? Eey, min o haaju mo ngarmi ɗo o, o neene muɗum o, e neene am, kamɓe iwdi. Baaba gooto, neene gooto. Neene am o woni kumba mumen o. Neene o haaju mo ngarmi ɗo o, neene muɗum o, kanko woni sira. Neene am woni kumba. On jibini o suka debbo naɓeteeɗo ɗo hanɗo. Ko on haaju ngarmi. Miɗen ndenndi neene, sabu neene on o e neene am o ngiwdi. Neene gooto, baaba gooto. Eey, ko noon woni denndigal ngal. Machallah, anndi goonga ɓeya haaju wonaa neɗɗo gooto. So a yii tan hay miranji won arɗi ɗo ɗin e conci, ɗum no annda neene on tun waawaa ɗum soodude. Haa. Ko musidal ngal walli. O musidal ngal, ɗum min mbiyta dufol e leñol. Ɗum min mbiyta dufol e leñol. Kaatuɗi waawi leñol, taa ɗi ɓuri heew dufol. Ko ɗum min mbiyri ɗi ɓuri heew. No ɓeyngu ɓurdi keewgol ni. Ɗum min mbirata ɗi ɓurdi heewgol. Taa ko leñol maa ngol ɓuri heew, kala ɗo ngol leñol maa fof ari, ɗum woni neene gooto maa. Kala ɗo ɓeen fof ari, ɗon ko maa heewa. Si tawi woni haala misaali, si baaba gooto o yimɓe ɓe potaani noon, koko neeniraawo o ɓuri doole e dii baabiraawo o ko heɓi ko. Eey, ɗum kala fof ɗi waawi heɓude. Allah ɓeydu jam, ko e jam tan e nantondiral wonugol gootum, jokkere enɗam ɗum ɗo heƴata. Ɗum fof ko e jokkere enɗam he heƴata. Kafu ɗum kay, kafu ɗum weli, weltaare waɗi, enɗam jinngi. Kala ko satti heen, fof enɗam ɗam wallondiri haa feewi, sonko waɗaani, hare waɗaani, jeddondiral waɗaani. Kafu ɗum yaari no feewi. Ñaamaama, haaraama, teddungal waɗi. Kala ko watte e kafu he, fof waɗaama. Sina han miɗen welti. Min mbo jiiɗa ɗo o, ko hatta mi wiide no mi haɓɓe, ko mi annda tuma pirtetemi. Ko ɗum addi mi wiita no mi haɓɓe. Si wona ɗum, mi wiyanno no mi haɓɓe. Hakke han ko mbeltimi. Miɗo wi'i alhamdulillahi, mi yetti Allah e Nelaaɗo muɗum. Eey. Jarama buy, miɗa anndi en tawi e ɗo toon. Musidɓe an, ko ɗum nanirɗen yewtere ɗo. Miɗa anndi ɗo kadi on janngi ɗon ko heewi. Hara ko yette balɗejo ñaawa ñaa, kono hannde o seddoni e ndaroɓe ɓen, ko nafata ɓe. Eey, hara Jallo Kunangaaɓe, Kadiatou Diallo, mi salmini on. Mi salmini famille ma fof, e musidal ma fof, miɗo salmina ɗum. Miɗo lamndoo si ko jam ngoni. Min de min Gulo Balde to Jaawo Kunda. Miɗo salmina on no bete sina miɗo weltii. Eey, Allah accu enɗam ɗam e gikke ɗe, Allah naɓir ɗum yeeso. Ya barke Allah. Golle ɗe ngolloton ɗe, Allah naɓir on e ɗe golle yeeso. Ya barke Allah. Allah firta on heen, dadda on heen gata. Ya barke Allah. Eey, on njaaraama. Jaaraama buy, musidɓe an, miɗa anndi ɗo min taƴay ɗo tan haa ko heɓoyi yeeso o, kono noon mi yetta caméraman an on, Moussa Diallo, e waɗayɗo men direct on hannde woni Abdoulaye Mbaalo. Min yejjitaani noon Samba Gelaajo Mbaalo haa France, mo annduɗaa kanko dépense men haa min hewti ɗo. Mi yejjitaani kadi Baaba Diallo mo annduɗaa si min hewti kan kadi o itta ko tuuni kon, o seɗindira guɓe e cenndi. Fii tan no ndaarooɓe weltora. Hara on jaaraama ko jokkoɗon men Fulɓe TV. Ko min musidɗo mon Kadijatou Diallo. Min wiyetee Sira Diawo. Diawo Banna, ko welo welo tan woni ka mon ɗo ɗee ɗo balɗe ɗo? Hannde kay ko welo welo tan. Surtout min on kisa, min mawɗo maɓɓe o. Gila mi hewti ɗo he ngal dewgal, hatta ɓernde am nde ko ni waalorina ko jinnaaɓe amen ɓe mi tawi ɗo ni. Hakke ko mi welti gila mi yi'i o ga he hakkunde sukaaɓe ɓe. An ko ɗo jooɗiɗaa, na wonaa ɗo saare ɗo jooɗiɗaa? Min ko Samba Takko mi jooɗi, base Samba Takko. A nani? Min gollatani to lopitaan to. Miɗo golla toon. He nder weltaare am he, mi salmini onon arɓe tawi minen ɗo ɓe. He minen famille o fof miɗo salmina. Miɗo duuyi. Yo Allah naɓiran minen ni yeeso. Hakke weltaare ko mi weltii ko. He, ko ma mi waɗana ɓe du'a seeɗa. Haa. Miɗo tori Allah he Nelaaɗo muɗum. Yo Allah hejjin ɓe. Amin ya Rabbi. Yo Allah waɗu jiidi he mbaɗaandi barke he mumen. Danda ɗumen kataaji. Okka ɗumen jiidi mbaɗaandi barke. Amin de. Ko honɗum, hono hawtirɗa e maɓɓe? No hawtirmi e maɓɓe? Ko neene am muyni, acci neene maɓɓe muyni. Ko neene jomba, ka ko jomba gorko? Neene jomba tigi. Jomba gorko, kala debbo? Jomba gorko o. Ko neene am muyni. Anndi ɓa suka addanaama ɓeyngu ɗo, jiwo kadi iwi ɗo. Awa, gasi. Machallah, hannde kay, nde balɗe ɗo no rulkita. Yo. Ko ɗum fof neenejo yeloto. Haa. Minen fof famille o he amen. Ko min woni mawɗo mumen. He dowti heen, minen sari amen. On tuma tawi hay huunde e jinnaaɓe amen alaa. Hay. Kono eɗon muñi? Miɗen muñi he hoore ɗum. Ɓeɗi muñi he hoore ɗum. On tuma a yiyanno debbo ɓeyna ɗo. Hay lopitaan tawi alaa. Sakko goɗɗo siwtora naɓen mbo lopitaan. A nani? Ko galle o ɓeynata haa para, toppitee haa moƴƴa. Bamba ɓiɗɗo mum haa ɓiɗɗo o mawna. Hoɗum men tawi ko jalo. Si heege ari, ɗi saañooji ko joomaaɓe e heɓuɓe ɓen ko unata ko, ko ɗum jinnaaɓe amen ɗaɓɓoyanno ara surtinana men, men ñaama. Ɓe ɓira kosam, ɓe waɗa ton, men ñaama. Ko ɗum wonno nguure amen. Haa maaro fuɗɗi yarde seeɗa seeɗa. A nani? Alhamdulillahi, Allah waɗi barke e jurriyaaji ɗin. Awa. Haa jooni huɓeeje no darna. Awa. Piiji fof sansi. Piiji fof sansi. Allah he bawɗe muɗum walli ɗumen haa ɓe diwni minen sukaaɓe mumen. Haa min puɗɗi nafude ɗumen ka en kala. Allah sansani ɗumen fof comme no min tawruno ɗumen ni. Haa no min jogiti ɗumen noon kadi, haa no ɓe natti heen. He dow ɗo ɓe natti ɗo, arsugaaji maɓɓe he keɓal mumen. On barke ko min fuɗɗi ɓe owlande ga aduna ko. Ko on barke men yaada tan. Miɗo tori noon Allah yo Allah ɓeydan minen on barke. Amin ya Rabbi. Miɗo tori Allah yo Allah ɓeydan men on barke. Amin. Allah adda kawral hakkunde mumen. Waɗa jiidi he malandi he mumen. Ya barke Salatu Fatiha. Makka e Madina. Allah jaɓu duwa. E goonga ɓe aduna no juute teppere. Eyi. E sa ndaari ɓaawo ɗo, hay Komboori toon gollaynooɓe laamu. Minen ko min fuɗɗoto joddi amen ko 250. Kono a heɓay heen saaku maaro, heɓa heen piiji. Kono jaani ɓe yoɓete guluuji, guluuji. Hara haa jooni hiɗa wulla. Aw. Ko barke tan, barke tan, barke he muñal. Ko ngonɗa tagaɗo yo si a muñaani, ko wonto yeeso ma ko a daɗan ma de, a hewtotaako ɗum. Kono noon si a muñi, a nangi he Allah a muñi, Allah di waawi sansanoya ma tampere ko ngonduɗa ko. Sansi, sa yii ɗo miranji ko waɗi ɗo e conci. E conci. Onon jamaanu mon on heɓaani? Aw. Minen on tuma tawi booli ko tamma tati ko min heɓante. Tawi booli ko tamma tati so yeeyete. Ɗum fof yawti. Jooni si wonaa a darnu ɗum ɗo bitigaaji. Allah, ko heewata bitigaaji, ɓiɗɗo ma suuddetaake. Kay, miɗo weltani Allah, miɗo weltani on de. Ha, en ngari he jam, yo Allah ruttu en he jam moƴƴere. Ɓeyda barke on. Danda en kataaji. Hokka en cellal e duuɓi. Jaaraama, miɗo anndi en haaɗay ɗo tan, sabu goonga ɓeya, a wowli fof. E ɓaawo ɗo e fewndo ɗo no fewndori. Kono fof e mum, barke Allah e barke mawɓeeji amen. Mo heɓi, mo hocci kaŋŋe hannde, wata yejjitu kaw feggiide. Eyi. O sikki ko kanko yangi ɗum, hara ko ɓaawo ɗum duwaaji ɗi waɗa, yangi ki waɗa. Ko ɗum woni juuraade e ɓeynguureeji ɗin jooni. Awa. Eyi, jaaraama buy. Awa. Sakko min kisa neene ɓe, neene Aminata. Ko on ne'i kam, on he maama am, ko on ɓen ne'i kam. Min, neene am mo mi ne'anim de. Ko neene am Hajja Mayi, ko on ne'i kam, Kunkaneyel ɗo. Ko o addatanmi ɗo reedu dikkuru makko folo. Ko ɓiɗɗo debbo o dikkori. Ko he baaba am Ablaye Diawo, ko yaata leyɗe. Ko ɗo suudu mum ɗo acci kam. Tawi miɗo arno wambude afo maɓɓe. A nani? On maayoyi ɗo he ɓaawo makko. Tawi noon o yettiima. Awa gila ɗum hanti miɗo wondi he neenam mawɗo haa mi mawniri he, mi woniri noon mboomiri. Ko mi arta ɗo galle maɓɓe ɗo, tawi bappa Anasa tan he Marum, he koto Mumini. Ko ɓe mi tawno sukaaɓe seeɗa gada toon, mantiiɓe seeɗa. Kono heddii ko fof, bappa Maabo en, mi suusaa wiide jooni, mi suusaa daraade mi wiya ɗumen bappa Maabo ko o jukaale de. Jooni kay ko bappa fof, ko bappa. Bappa tan. Ɓe fof ko he juuɗe amen mawni. Hawa en, Habi en fof. Jaaraama. Allah jokku balɗe, Allah jokki en ɗan, Allah jokku balɗe. Ɓeyda jokkere en ɗan hakkundeeji mon, o kora cellal e balɗe. Ko e cellal tan, ko woni wo heƴata. Sa yi a immike ari, ko cellal woodi. Allah ɓeydu cellal. Sukaaɓe ɓen kadi anndintinano, anndintinan onon mawɓe ɓen ko yangi ɗon kon. Eyo, jaaraama. On jaaraama onon kala. En ngari e jam, yo en ndutto e jam. Amin ya rabbi. Allah hewta on e jam.